Winndere. O yimɓe ɓe aha eɗen jiɗi fewnude jeere men noon plan jeere o neni kono hay goto yiyani plan jeere men neni ko ɗum ɗo min jiɗi wadde joni onon foof mi rokki on préavis ñalawma naggam lewru naggam jeehe mbeɗa fewna jeere kadi nokku neni mi fitti mi fewni mi waɗi caaleje gaare ɗuwoɗe ɗo en attendant hade jeere fewnede kono ɗum fof ala o fini subaka tan so kanko so yimɓe makko ko kanko tan par ce que kanko waɗi gardiɗo ɓe gari ɓe mbi rewɓe wonnoɓe jeere ɓe aha janggo emin jiiɗi firtude jeere ne mahe rewɓe mbi to battol min ɗon woni probléme o ɗo waɗe ɗo ɓe ngala hayso ɓe jogui ɓe kollan rewɓe ɓe pewnan ɗum e batte ɓe pini subaka tan ɓe dajjiti caali balɗe jeegom toon gonnomi dajjita ko yeesam kono mi wawa haalde par ce que komin 46 conseillé capannayyo e jeegomo conseillé minen komin ɗiɗo salotoɓe hen goto natti arde batu min arata batu somi salima hattaɓe wodde koɓe goti fof ko ɗum noon hankkadi min mi yii kono mi wawa ɗum haalde par ce que voix goto wawa hadde golle waɗede bon garage 2016 min mbaɗi réunion municipalité eɓe donki dañde ɗo ɓe mbaɗi garage mbimɓe aha min noon mbeɗa jogini hen feere par ce que min komi o poosa e nder mabɓe mbimi min noon mbeɗa jogini on feere eɓe gandi peejam ne moƴƴi ɓe mbi hol feere ma mbimi garage men oɗo woni ɗo koye centre ville woni ko garage moƴƴo mo ganduɗa à partir de garage Wourossogui garage men o woni numéro 2 ɗum noon sen tawde on gani boowal ɗo mbaɗoɗon garage o garage men oɗo woni ɗo gaare joom garage o ko galle joom galle o maayi kono mo acci sukaɓe noddon sukaɓe ɓe e wonɓe ɗon ɓe mbiyonɓe aha garage o ko kawmon wanno walla bamon wanno koye galle mo wonno joni noon eɗen jiiɗi maade garage ɗum ɗo wona garage gaare min dokka on nokku moni fof hokke terrain hokke kadi no wawi fodde fof somme d' argent no wawi fodde fof wiye maara so yiiɗi taw jomum hoɗeta toon so yiiɗi yeeya so yiiɗi waɗa ko welɗum kono ɓe mbaɗani ɗum joom bitikaji en ɓe kadi en duwano wiyede ƴeewoyɗo gonɗon par ce que min kalde joom galle min gayni garage o ne fewne min ƴeewoye bitikaji walla somin gayni mamin ma cantine ngaji jiɗɗo fof ara ƴetta cantine kono ɓe kalnani jolfu wonɓe ɗon ɓe enen garage men ko presque jolfuɓe gon toon ko commerce aji hay goto e mabɓe ɓe kalnani wonde yelna ene jaaha ko ɗeɗo balɗe ɓe gari ɓe mbi ɓen aha le 21 ha le 22 komin heloɓe garage o moni fof ƴewdi woni hawre ɓe hen jeeyi Touba par ce que jolfu ɗum ɓurɗen jogade commerce aji ɗon hewɓe hen jeeyi Touba hewɓe hen nan ɗon gande koye mumen nana dooli bagasuji men ganda to payi ɗum ɗon noon so tawi ne moƴƴi wonko ɓuuri wona noon maire o haalno wadde tawde ɓe mbi ko joom gandal ɓe mbi ko joom moyen yo addu gandal makko o yiya ɗum ɗo somi waɗi ɗum moƴƴani o yiya ɗum ɗo noon somi waɗi ɗum ɗo yimɓe kandi ɗum ɗo foti wonde ko ɗum ɗo moƴƴi o waɗa ko moƴƴi ko moƴƴani ko joñoɗa mais o ala kadi conseiller ji par ce que lamɗo so ala conseiller moƴƴo watta ko moƴƴi koko boni taw waɗata ko conseiller ma wonata tawde wona conseiller ñamowo ha haara momo reedu mum yara ataye hokke temen nayyi wona on conseiller woni conseiller ko biyomo waɗ ɗum ne moƴƴi woppu ɗum moƴƴani kono wonduɓe makko ɓe ko waɗi fof mbiyata ko ne moƴƴi aɗa wawi hay goto suusa haalde kono wona noon woni aduna aɗa rende yimɓe kala waɗa hollu yimɓe min de somi Allah hokkam mairie ndi kala ko mbeɗa waɗa mami nodda wuuro ngo min nodda conseiller jam d' abord min kalda min gayni somi gayni mi nodda wuuro ngo galle joom wuuro mi holla ɗumen ko jinmi wadde so wuuro ngo ne yaadi hen mi waɗa so wuuro ngo yaadani mi waɗa ɗum étude mi nodda conseiller ji ɗi mi wiya wuuro ngo noon ko ni wi ɗum noon sen mbaɗi est ce que ne moƴƴi sen mbaɗi est ce que moƴƴani wuuro fof ne waɗi jaggue wuuro fof ne waɗi haaldeteɓe kono an ala mo kaldata ko welma tan mbatta ɗum wona ɗum laamoto wuuro min somi dañi wuuro ngo mami haalde yimɓe wuuro mi haalda suka wuuro mi haalda rewɓe wuuro nde mi fuɗɗo wadde kala ko mbeɗa yiɗi wadde kono hooram yoni kam ɗum fewani e laamɗo moƴƴi ko saɗa huule yataw kuleteɗa ko waɗede ko boni neɗɗo hulata wadde laamɗo koko boni hulata wiide laamɗo koko boni
kono hulani wiide lamɗo kam ko mbaɗɗa ko moƴƴani ko mbaɗɗa ko mi yaadani hen ɗum neɗɗo woto hay goto hul ɗum wiide lamɗo ɗum noon ko ɗum addani mi wiide garage o kadi soɓe guitti ɗum ɓe dokkani joom nokku en ɓe nokku goɗɗo ɓe tooñi ala noon ko ɓen mbawi e mabɓe par ce que ɗum ko haɗi ɓen wawde e mabɓe sa portiɓe plantene enen to men to Fouta wona Dakar sinno ko Dakar ma neɗɗo o jogo pinal ƴettude avocat ma neɗɗo o jogo pinal so oɗo gendarmerie salimi haalde haalam mi yaha gendarmerie goɗɗo so policier oɗo salimi haalde haalam mi yaha police goɗɗo so préfet salima haalam mi yaha gouverneur kamɓe toon sous préfet o e préfet o gendarmerie o fof ko lamɗo tan jeeyiɓe kamɓe fof kala ko lamɗo waɗi kamɓe mum jaati sa ari a wiyaɗa haalane mbima yaha min jiya lamɗo ma taw ɓe kulima walla ɓe kersima ɓe mbiya ɗum noon yaha min jiya kaari wonta ko reedu leniɗu wonta haale ɗum noon Fuutankoɓe kadi jambaragal mumen forani no fewi e ngal banggal peeje mumen ngala e ngal banggal an joguiɗo peeje o e joguiɗo cuusal o sa ari aɗa haala e mabɓe mbiya ka contrôle maire o sa ari aɗa wiya ɗum ɗo moƴƴani caloɗe ɓe mbiya ka contrôle maire o e saabu ɗum heewi koɓe mbaɗi ɗon e wuuro he mbiɗa wiya ala moƴƴani yimɓe wuuro ngo adan haade mabɓe finde famde ɓe mbiya mbondi woni tan ko contre Amadou mbondi woni tan ko yiɗa Amadou ko Amadou ine waɗa fof e moƴƴani ko joni ɓe jii ko kalannomi ko kamɓe fof ɓe garti hen ay Sénélec moɓe mbaɗi ɗon o yewtan diispaaseer mo wuuro fof jeeyi so tawi on ngari on mbi oɗon guitta diispaaseer on dokka Sénélec andi kadi ɗum wona hunde hande boowene mbayno leydi e wuuro dokke toon Sénélec maha toon galle mum taw ɗon pelti rokkude Sénélec ko société ene jogui million ngaji mum ha heewi mi andiniɓe Sénélec ko société ene jogui million ngaji mum ha heewi ene larta nokku ɗo waɗi yewmande nokku hoɗande muɗum dokkeɓe banque goɗɗo woto dokkeɓe diispaaseer o diispaaseer ko wuuro foti jeeyi onon en jeeya min mi jeeya ɓe mbiyala kamɓe dokkata mbimi wattake ɗon wuuro ngo tinani ha ɓen ngari ha puɗɗi liggade nde wuuro ngo tini sukaɓe ɗanniyankoɓe tini ngari e yewmande mbaɗi manifeste kadi ko rewɓe mbaɗi manifeste ƴeew tan ko rewɓe mbaɗi manifeste gaddana gendarmerie o ari namdiɓe ko onon kanko o manifeste woni ɓe kaali gendarmerie o wi ndeka min kayiti wadde on batte hay batte ndeka oɗon jogui droit docteur o hoore mum wi tinani matan tan ha wiya ɗo nde ɗo feccere min dokka Sénélec o wi hol sababu kankone o sali caggal mum ɓe jane préfet mi anda moɓe jane dow mum o noddi yewmande mawɗo makko wimo annawma toon gollu yejjid wuuro ngo ni woni kanko o yalti hen kono hay kanko hoore makko o calinoɗo Sénélec o nde mbimiɓe pourquoi oɗon mbaɗɗo Sénélec on jeeyata ɗum nokku o tawde on pelti wadde ɗo ɓe mbi Sénélec yiiɗa nder ladde yiiɗi ko wuuro mbimi ɗo wawi wonede foof enen jogoyten ko semme wona jogoyten ko semme kay ɓuuri woɗɗude gaɗa wuuro men ɗo ladde ne wodi dokkeɓe toon nokku ɓe mbi ala nden woɗɗat Sénélec o yiiɗi wonde koye nder wuuro so poto men yani ɓe gimmina so courant men kuppi ɓe gimmina jobdi men courant joɓen ɗo ɓaadi mbimi onon ko ganda ɓe ko rokkaɓe million ngaji ha heewi yo ƴeew nokku maha yoɓe cood walla ɓe mbaɗa contrat nokku o ɓe ngala droit hokkede ɗum soɓe coodi wuuro ngo naftoro kalis o diispaaseer men nani ala ambulance diispaaseer men nani manque leɗɗe diispaaseer men nani won infirmier ji garata tan so mbaali janggo koota ɗum ɗon foof son jeeyinoɓe on kalis ma woɗɗo heedi walla luwomɓe mbaɗon contrat so daɗo timmi ɓe joɓata ha daɗo timma so daɗo timmi mbatta yobde ko mbatta yobde ko fate wuuro he ko nafoore wuuro ɓe mbiya ala minen min dokkaɓe est ce que ɓe dokkuɓe hay goto anda Sénélec nen ɗon to forage to mbalkaji mbaɗanoti toon mbalkaji ɗi mbaɗirano ko pour so nayi ɗom ɗi garat jarne e mbalkaji ɗi forage o waɗa mbalkaji ha heewi pour so nayi ɗom ɗi gara jara toonne kadi soɓe jeeyi soɓe dokku ɓe mbi ɓe dokku kono mi sikki tan ɓe jeeyi ɓe jeeyi toon ko nokku wajiɓe wiyeteɓe mi jejjiti inde société o ɓen pewnoto godron o pewni cd ɓen pewni godron o ɓen pewni pom hunare ganguel o pewni pom wendi bosiaɓe o ɓen maahi mbaɗi kuɓeji mumen pewni ha fewi mbaɗi climatiseur uji hade ɓen heɓde ɗon mbimɓe ɓeɗo kadi ko société
wottoteɓe nayi jaranno ɓe mbi nafata nayi yo jaro julol mbimi julol ko waalo ngori julol fof diwan julol fof hankkadi yimɓe mbiyama yo duttoye leydi ko pooɗe gonno ko guese makkaje gonno nambaji ñebbe gonno yimɓe fof ko ruttoɓe ndemal toon fof ma waɗe guese so waɗama guese nayi jata toon ne bonna guese janane ma nayi ɗi duttoye forage mbatta yarde ndiyam mbalkaji he ɓe mbi ala minen min tottaɓe ko pewno ko interview ɓe pewnto ko godron ɓe pewnto ko pont koɓe rottaɓe kalis ha timmi koɓe liggotoɓe jooɓe mbimi ɗum noon tawde ko noon dokkeɓe banggue goɗɗo gopponɗo ɓe mbi ala mbimi ɗum noon jeeyeɓe ɓe mbi ala est ce que ɓe coodani min ganda ɓe mahi ha yooɗi ko woni ɗon ko alay saago ɗum ɗo ɓe goppirta ɗum ɗani ko million ngaji kewɗi mbaɗɗon mbaynortomi bandiraɓe tan ko yettude Allah yoɓe tinno Hamadou Hunare tawde wiya ko changement wotoɓe ƴeew ujunel walla temedel ngel ɓe dokkete ngel yoɓe ƴeew duuɓi 12 ko ɓeeɗo jooɗi ɗo e mairie he hay hunde gollani hay hunde ala koɓe golli hay hunde wotere jofetake wiye ɗum ɗo kamɓe mbaɗi ɗum noɓe ƴeew duuɓi 12 ɓe dokka ɓen kadi duuɓi 5 goɗɗi hawra duuɓi 17 taw ala ko pewno wuuro ɗum kam ko wayno minen ngalɗe bayɓe fof tawan kadi min natti wawde ala ko haali sukaɓe aroɓe joom ɓe tawata ɗon hay batte kadi ɓe duttima kadi ladde fof ɓe jeeyi haalaɗe ladde nde fof ɓe jeeyi oto banggue phosphate nawi ɓe ngala toon hay batte oga banggue ndendori nawi ɓe ngala toon hay ɓodde oga banggue ko guese waalo gon toon ko julol won toon ndiyam hay hunde ala toon oga banggue ko guese cayniti gon toon ɓe ngala toon hay batte joni hay hunde wotere ɓodde en keddoraki keddorɗen joni ko nokku goto ene wiiya jombode kadi eɓene pi birikaji ne mbayno leydi mbiɓe mbaɗe yo ma nden bornage kadi soɓe keeɓi ɓe jeeya leydi so taƴama hanno ko miskineɓe dokke ɗum noon mi salmino mi juuri moon mi yetti Allah mi yetti noon Allah Oumar Doro mi weltani mama no fewi Allah jarama yo Hunare naɓe no persuguitu men ganda ko arata ɗo ko duuɓi 5 ɓe mbasa ƴewde ujunere temedde ɗiɗi ɗe ɓe dokka bawɗo ko minen goni wawɓe min yoɓe tottam mi hollaɓe ko mbawmi ko salamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe on jarama mi salmima juuri moon